nande arɓe tawtorede nde jonde ɗaɓɓi ɓeydugol kuulal sariya ngal temedde tati e sappo e jeenayyi ƴaggino walla gueɗe ɗe ndewnaki walla ɗe jaadani e sarɗiji rendo heeɗiɓe gasi kabaruji ɗi Allah jarama on jarama e kettugol mon. Coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru on calminama to gonɗon eno gonirɗon ko noonne kadi on calminama onon yeɓoɓe min rewdiɓe e dendagal médiaji meɗen rendo bisi mille moon tedduɓe e yewtere meɗen hannde nde ma en kal e Ligue des champions tawi koye dongre Afrique ɗum Ligue des champions CAF ñalandi jeegoɓiri e nder ñalɗi jeegom dawal gadanal ngal na mbiyan dawal feteji ɗi ma en kal kadi e coupe CAF kalen e eltoɓe Afrique kabaruji mabɓe wano Eric Chell mbo Nigéria Walid Regragui mbo Maroc Pape Thiaw mbo Sénégal mo ganduɗa ene jokki kañum yirlade e yirlinde defewal coupe d'Afrique ngal e nder leydi Sénégal kono kadi men kala e toɓɓe goɗɗe cewɗe ɗe gonaɗen tedduɓe koni woni mbadi yewtere men hannde bisimilla moon. to karallagal to ko Sana Doumbia heedi toon Malang Sonko heɗani en to ayawaji ɗi to tedduɓe heeɗiɓe on calminama woni ni kam weltare yettinandi on ndeɗo yewtere yadude hen e hoɓɓe meɗen no wowiri ni e kala yontere ɗo banggam ñamuɗo Dieynaba Sow mi salminima Dieynaba. mi salmitimama Oumar Mamadou Sow en calmini heɗotoɓe daroɓe men kala sikki ala ɓe calmitima ɗo banggam nan Harouna Déme ceerno Harouna jaam ñalle. mi salmitimama ceerno Oumar eɗen calmina kala hettiɓe en. ko noon eɗen gondi e ɓoggol ngol no kala e alerte ha toon to Paris la France e Yero Mangara mi salminima Yero. Seydi Sow mi salminima mi juurimama mi salmini ɓe gonduɗa e studio ɓe Grand Harouna kanko e Seydi Sow mi salmini kadi hettoɓe fof. ko noon ɗum noon anne a salmitama tedduɓi no mbirumi men kala e toɓɓe kewɗe Harouna ko an tan jiɗnomi a fuɗɗorade haade meɗen woɗɗoyde nde tawno yewde yontere ina wayno faltini nde Aliou Seni lomtino en ɗo kono anni ina wayno a dañan arde saabi ɗum ko aɗa tawino toon to Banjul lamorde Gambie eɗen gandi ko jonde mawde ne wonno toon jonde jeetaɓiri tawi ko ina wayno fedde afriqiyankore tawi ko daranide alhaali coftal ɓalli tawi ha tengti noon kadi e jeydiyankoɓe ɓe catal Afrique eɗen gandi nden fedde ko winderiyankore Harouna ko haala toon e Banjul ko wonno sababu ndeɗo jonde nde ganduɗa on tawtorama siftinde ka cukku omo ganduɗa ko gardiɗo fedde rendinde jeydiyankoɓe hertorɓe coftal ɓalli e Sénégal ina wiye ha joni ANPS. eyyi no mbiruɗa ni ceerno Oumar leyɗele Afrique kawritino toon fewnitade noon saabu e nder leydi avril ma paaden lewru avril o no waɗi fedde aduna kawri janiyankoɓe ndendide kala eɓe garditina gardiɗo o no ƴewte no subirte won gonɗo ɗo no jeeya leydi Italie ni wiye Gianni Merlo gila 2005 duuɓi nogas e goo omo yiɗi jottade mo fodidira e jeeyado leydi Corée noon to henede Corée du Sud on jogui janiyankoɓe banggue Asie o e goɗɗo haadi debbo no jeeya to hennete Europe banggue leydi Hongrie kañum nene yiiɗi ardade fedde nde Afrique noon hawruno ko wiyete assemblée générale ɓe to Banjul leyɗele 35 ne kawrino toon gaddi délégué ji yimɓe men gari jooɗe men toon yewtirde ha fata lewru avril o e ƴewde haadi sartiji kesi nanam sa haali tubarankoɓe statut ji AIPS Afrique no jewtiteno saabu ma windita no wano no darorino ni won fonno jewtitede hen mbeten yaada e jamano mo gonden joni o ɗum foof ƴewanomon ɗum ɗon rendinno toon yimɓe ardiɓe ɓe aduna foof gari vice président Gambie udditno jonne nde jonde waɗi ko aljuma ha alet e nder balɗe tati e nder balɗe tati hawruno toon noon e ministre uji joguiɓe fate sport mo Sénégal mo Ghana gari kawriti hen représentant ji leyɗele goɗɗe ɗe nane garino ɗum noon woɗɗon yewtere nde hoy ɗum wonno réglement ji ɗi e jewte mbaɗi hen noon ha faade football e nder Afrique faade basket ha wayno NBA Amadou Gallo Fall arino toon leyɗele goɗɗe noon darima pour ɗo e duuɓi ɗiɗi mo wuuri no foti wadde chance gol Afrique kañum ne aɗani Abdoulaye Thiam mo mbiɗa président ANPS kañum ardi gila 2023 ɗo e Afrique
2027 no wodi wadde woote keso ɗum noon hestitine leyɗele tato dari jiiɗi wonde heɓde congrès o no wayno Nouakchott hen jeeya to e Mauritanie Bamako Maline jiiɗi yimɓe ngara tawoya ɗumen toon e leydi Togo Benin kañum nene jiiɗi ɓe ngara e Centre Afrique noon ne heddi confirmation kañum en ne banguine jiiɗi Afrique naaɓe fof ngara tawoya ɗumen toon ɗum hollirtata wonde ko joni ham moni foof ne yiiɗi heɓde fof ne yiiɗi heɓde kono on ɗum noon Harouna Allah jarama e ha joni robinogo mbaɗanɗa min nde tawno ko dahaɗa laaɓa jango no wiite ni Allah waɗi on tawtorama ɗum Dieynaba Sow an kam somi yiyimo tan walla mi yi Aliou Seyni walla Moussa Bari ɗeɗo balɗe tan ɓe ɗiɗo toonji aɗa andi fuɗago mbiyata ko baccede Omar hande Afrique gonɗen Omar hande ko Afrique gonɗen ɓe sikki de le joni championnat won wonko wayli seeɗa liga jinnomi wiide ele on iwi hoore nde ɗi wiyam ko Afrique gonɗen hande a yiɗa jeen Espagne min ligde champion Afrique tan jeeɓami joni Real Sociedad de ni ñaagi Harouna elle ɓe piyama joni kono kamɓe kam ɓe jurmaki wajiɓe ɓe ñande ala ɓe jurmaki championnat Sénégal jeeɓami joni kamɓe soɓe jaltini cabbi tan piya ha muusa lappi ha muusi jiiɗa aller fof noɗi retour aywa ko wodi nayi ala ko woni haydar bonnay remontada on mo bannoɗon hakkude mon e Paris Saint-Germain mbeɗa sikki o weɓtantam on e oɗo saaha ɗum noon ko kawral wonno coupe du roi hakkude Barcelone kañum e ha joni ɓe ɓe ganduɗa ko Real Sociedad nayi e ɓolum wonno kono no Dieynaba wini ko kawral jahol tan ina wayno ɗum wonno kala ɗo jahol waɗi noon gartol ina heewi wadde ɗum noon tedduɓe no mbirunomi ni eɗen keewi hannde ko kanɗen yurnitade eɗen gandi ma en battidoro o toɓɓere alhaali ɓeeɗo eltoɓe woni tan France wiyata ko actualité maɓɓe kabaruji immiɓe e ɓen ɓe limtuɗen naane kalen hen jurnitoɗen ɗum kono kadi e kala toɓɓere wawde hen nadde e ko waktuji ɗi dokki en wawde yurnitade en kalat seeɗa tan e Ligue des Champions CAF ina wayno Harouna eɗen gandi ko ñalande jeegaɓiri e nder ñalɗi jeetati gadiɗi ko mbiten dawal gadanal walla tan kawre diɗɗi ɗe eɗen gandi ɗum ɗon hande e oɗo saaha mbo kalaten won kawre gonɗe e waddi tawi ko hakkude Al Ahli club mo Égypte e AS FAR o enen gandi ko club konunkoɓe toon to leydi Maroc kono kadi ina wayno Young Africans toon to Tanzanie ina hawre e JS Kabylie mbo Algérie ina wayno ko kippu goto hani yaltude gam tawtoye jeeɗiɗo ɓe ganduɗa mbaɗi qualifié mbiyen gam yaade ha joni e quart de finale loggi tati e oɗo saaha wadde enen gandi ɗon ni kam joni bawol laaɓa toon e ɓe gandanɗa hoorema ko heddi hen mataw mbeɗa sikki natti hewde ni e kawral ngal guila 16 heures fuɗɗino club aji jeeɗiɗi goɗɗi ɗi Pyramide FC mbo Égypte kañum yeehi RS Berkane mbo Maroc Al Ahli mbo Égypte Al Hilal mbo Soudan Mamelodi Sundowns mbo Afrique du Sud Stade Malien mbo Mali kam Espérance mbo Tunisie ko alda e betteri eɗen gandi Afrique woɗeɓe ni keewi ɗo ɓurɗo hewde ko Égypte Maroc ha joni e Tunisie kono Mali eɗen mbawi wiide yeroma gara koye ma paami Stade Malien e oɗo saha ni waɗa ko weɗɗa mbe sigi kamɓe gaare hoore e ngal diɗɗal C ngal ɓe gonno hayso tawi Afrique hirnangue hewani woɗɗoyde e kawre mbaɗi ni ko coynanɗen ɓe e janggo maɓɓe e ha joni kawre jeetaɓal timmode eɗen gandi tirage o ɓe sikki ko talata walla arba jogori waɗede ande hole en kadi jogori hawroyde yeero eyi aɗa andi Stade Malien ko waɗi ko hollirta tan ko ɗum ɗo football Afrique de l'Ouest hewani yahoɓe ɗo kamɓe gardi no ɓe mbatte joyi timmorde ɓe mbaɗi qualifié no ɓe piyi Espérance de Tunis gotel haydara ko Koulibaly markono hanki ɓe piyama mais ɓe keeɓi ko wonata poñuji 12 ɗon ɓe kamɓe ɓe ɓenni ɓe mbaɗi ko ganduɗa mi sikku Afrique de l'Ouest yiide équipe maɓɓe jaaɗo quart de finale Ligue des Champions Afrique hewani goɗɗum ɗum woni ko ɓe keɓata ko ɓaɗe ko ɓe tottete e kalis ko ɓe mbi ko ma tollo e 400 CFA temedde 4 millions Afrique club aji 400 millions de francs CFA aɗa ɗum ɗon ne heewi e club aji Afrique ɗi ɗum noon ma hokkuɓe kadi kalis pour ɓe mbawa darade ko arata ko et puis pour le football Afrique de l'Ouest manam Afrique mo ganduɗa hirnangue mum ne moƴƴi ɓaade wona ko heewi heɓde mi sikku sa daari e
ɗiɗo dumunnaji ɓennuɗi efikaji Afrique yaaɗi yettiɓe to kanko to ɓe jetti ɗo heewani heewani Haruna ko mbawɗen hen yurnitade ko mbawɗen hen janggude mi haali nane koko wonnoɗo ko tan e nden ha joni woni ɗo ko Afrique woɗeɓe ɓuuri wawde yiyede e so tawi dawal ngal ɗo Ligue des Champions Afrique woɗɗoyi kono Stade Mali mantama hikka mantama sabu hoɓe watɓe no yero wiri ni heewano yiyede hay mawɓe ɓe ni kewano hadde hen laabi joyi jalta leydi ma e leyɗele goɗɗe kawa kamɓe ɗum ɓe mbaɗi battinigal tan hanki ɓe piya gotel haydara nde ɓe jeehi to hen to Tanzanie hollira wonde darde hesende ɓe dari no hollira wonde wiite renouveau football malien so tawi noon continue sabu yaade kan quart de finale wona ɗum woni objectif mabɓe sikki pour day wottoyde seeɗa handen mbawten andude no darde mabɓe no tiidiri fof ɗon ƴeewirte kono koɓe puɗɗori wadde joni ho tan no hollira wonde won darde ɓe daari nder pettugol e nder Afrique eɗen ñaganoɓe noon ɓe jaaha ha ɓuura yarude yesso ha ɓuura wuttoyde no fewi Dieynaba no junitirɗa ɗum e no jiruɗa yo hollirde tan andi ko woni caɗele men enen ga en leyɗele men ko yaade tan waɗoyde participer ɓuuri hen hewde ko jomum yaha jeeya hen so ɓenni tan ni ko heewi ko foɓɓanede wiye o diwti fandare makko walla o heeɓi objectif e ko nandi hen wadde kamɓe noon en jii kadi ko teskaji ɗiɗo dumunnaji ko aɓe mbaɗi saaha kala ɓe jaaha aɓe keewi tawede toon wadde so yi ha ɓenni ɗo ko hunde nde ganduɗa ko ligguey mo ganduɗa ɓene goni ɗum e wadde te ma wot ko battini to banggue ni fukkoyguel e Mali oɗo saaha ni saabu sa ƴeewi so football e nder leydi ma moƴƴi tan ene heewi walliddema saabu en jii guila leyɗele waɗeɓe en jii no wayi hayni e kippuji mabɓe mawɗi ko fettiyankoɓe mabɓe jeeyaɓe e club aji mabɓe kañumen keewi arde te ɗum ɗon ko caɗele men gayen to banggue Afrique de l'Ouest wadde noon heddi ko tan ko soɓe jokkoti walla soɓe ɓenniri hono noɓe puɗɗori ni ko hunde nde ganduɗa ko mawde wonande Mali kono kadi Afrique de l'Ouest kala ko noon siftindi ko hakkude Al Ahli Kame AS Far polle ɓeɗo jogori taw toyɗi jeeɗiɗo ɓe limtuɗen nane ɓe Young Africans en kaali nane ha helle mbiɗa ko tateɓe mbaɗi kono ene wayno halali o fellitama ñawama sikki ɓe jeeyaka e ɓen ɓe ganduɗa ko jeeɗiɗo ɓe limtuɗen nane ko noon kadi ha joni coupe CAF kañumne ko hande woni ñalade wattididi kamɓeni so ɗum ɓe nama hande ma ina wayno andi ɓe ganduɗa ko yahoɓe ha joni e quart de finale e kawren kewɗe noon mbaɗi hande en wayno tawa bituji kadi kewɗi ina wayno loggama hen sikki ala ma en gartu hen e yewtoro men ariyore tan mbawen tongude ɓe ganduɗa ɓenni e ɓe ganduɗa kadi ɓennani hen ɗum noon tedduɓe joni en jawtat kalene alhaali eltoɓe Afrique alhaali ɓen ɗon eltoɓe eɗen gandi e ɗeɗo balɗe paltiɗe yero mangara koto ma paami gila kan o ɓenni haalullaji ni kewno yewmo ganduɗa ko Eric Sékou Sel mbo leydi Nigéria beelo ittete walla ittata hoore makko walla heddote kippu Nigéria en jii hayso tawi eɓe keeɓi betteri wonande sababu ɓe jahata coupe du monde sababu kadi ɗaminare nde ɓe jiɗno maɓe belnoro ɓesguji maɓɓe hebde desewal coupe d'Afrique ɗum ɗon laataki en jehine yaari kono nde yano artuno o heddoto e jokkude ha joni eltude on ɗon kippu e ƴewde ɗaɓɓoyde ko ɓuuri fewde e koɓe mbaɗi koye kan ɓennuɗo o ko ɗum woni ina wayno sumgu moƴƴo ngo e yiyandima o heddo o jokko golle min mi sikku so tawino ko min woni mbaɗowo mo conseil tottowo mo hakkille kaalowo e noppi makko pour yo wat walla o wasa wadde mi wiyatmo yo jooɗo Nigéria ɓaade hande kanko sa daari to rewi ɗo Mali o yehi Algérie hande jehoɗa Nigéria ballon d'or Afrique ɗiɗo ɓe avant Hakimi kamɓe geltata aɗa jogii fettoɓe mawɓe hay sa yahani oɗo coupe du monde aɗa andi o garowo kam aɗa jogii yakar ni aɗa wawi hen yaade donc min so tawino ko min haaldata e makko mi wiyatmo jooɗo Nigéria continue ko mbatta ko ne moƴƴi aɗa jogii équipe mawɗo gonɗa koye équipe mawɗo Nigéria ko wiyete ko grenier koɓe jogii koye fettoɓe caggal leydi jibinaɓe caggal leydi ne mbayno leydi woni Angleterre woni Danemark hewɓe maɓɓe ne jiɗi fettoyde leydi maɓɓe mo jogii ko wonata ɗo e duuɓi 4-5 pour maade équipe tiɗɗo équipe moƴƴo mais enen noon c'est que enen Afrique kadi gonɗen tan funtude hoore eɗen seɗen mbiyaɓe kamɓe koɓe eltoɓe africain Eric Sékou Sel ko Afrique jibina ko Côte d'Ivoire o fetti Mali mais ko tubako yummakko ko tubako
o menda ba makko o jibina o mawni ko France ko ɗo o waɗi diplôme ji makko sa ndaari heddiɓe fof ɓe mbiyeten ɓe regragi ɗo jibina France ɗo o mawni anda Maroc yehi toon kono pour wadde sélection ɓeɗon koɓe eltoɓe ɓe ngannduɗa enen mbiyat koɓe africain mais ɓe gona africain ɓaade wona africain mo jiɗi entraîneur mawɗo woni africain tigi rigi wiyete ko Pitso Motsiman o gagnimo 3 Ligue des Champions 2 e Al Ahly goto e Mamelodi Sundowns o jibina ko Afrique du Sud o mawni ko Afrique du Sud o waɗi diplôme ji makko Afrique du Sud ɓeɗon goni entraîneur africain mais ɓeeɗa ko 50-50 capanɗe joyi koko fecca wona tan ɓewaade koɓe ɓaleɓe walla koɓe safalɓe koɓe africain eywa wadde a rokki Dieynaba natirɗon regragi a haali ko Maroc naji kono o yiyani toon aduna o mawnani toon kankone o yiiɗino ni hay rotade golle caggal de haalullaji ɗi kewno nde yano artuno fédération royal marocaine wimo yo hedde e golle makko Walid Regragui eɗen gandi no kan o yaari Maroc ɓusti ha yettima e kawral timmode hayso tawi kawre mabɓe foof won hen ha tengti e yurnitotoɓe alhaali lato balon joguinoki hen ina wayno e yiyande mabɓe Maroc no wawno wadde ko ɓuuri ko waɗi ko kankone keddugol makko ko jokkude lawol moƴƴol ngol Maroc fawi e dow oɗo mbaten yejjidde ko kanko woni goto elto nawɗo Afrique équipe Afrique demi finale coupe du monde eyi kanko kam Regragui ko neɗɗo wawi wiidemo fof hayso woni wonko heeɓi mboyoɗo coupe d' Afrique fof en wawi wiidemo fof ko keblowo mawɗo ko keblowo kadi moƴƴo saabu sa ƴeewi hande oɗo saaha ni Maroc waɗino ɗo dumunnaji kañum ni fawino ɗo kamɓe gonno brésilien ji Afrique heddi ko noon ko oɗo coupe d' Afrique ɓe perkitimi hen ko heewi teskama hen kono guila tan ko waɗi guila to banggue yaade ɓe ha demi finale coupe du monde ko kanko waɗi ɗum guila kadi no waɗi Maroc no daroɗino dow en jii guila to banggue classement e foof wadde Regragui ko elto mo ganduɗa waɗi golle payidinɗe toon to Maroc heddi ko noon ko entraîneur ko marocain temps en ji ɗo e Sénégal tigui ɗo e Sénégal hakkude men e Aliou Cissé ko temps o jomum jogui jomum ferguitima jomum waɗama éliminé jomum yeehi ha final arti mais sa wi tan jomum no won so bonirama tan ne roto walla so bonirama ene riiwe waɗi ɗum kadi ko ɓeno maha ɓeno liiɓa en jii ko kankone Cissé ko mahno ko hay nde o yeehi ko ndin mahdi heddi ha Pape Thiaw ari jokki ɗen ɗon golle toon to Burkina Faso jiɗmi natirde maɗa Harouna eɗen gandi ene wayno kamɓe ndiwi Brahima Traoré ene wayno e hoore kippo ɗum ko guila e lewru goɓuru ndu ni wona hannde kono ɗiɗo woɓɓe Afrique naaɓe ɓiɓɓe leydi maɓɓe kadi ne daari Kamou Malou Oscar Baro ɓen ɗon ne kadi ko andaɓe woodi ko mbaɗi e yiyande ma gote ɓeɗo hani suɓede walla ɓe jaaɓe ƴeewoy noppi boɗeji mboɗo sikki tan so tawi ɓe ƴeewi e wattidi wadde e leyɗele Afrique o ɓe jiiloyta he banggue goto saabu Malo o min mi yiiɗum eɗen foof ciftora 2022 parcours Burkina ma waɗi no moƴƴi ɓe jeehi ha demi final ɓe garti ɓe ndiyum to ɓe dutti hikka to ɓe jeehi Côte d'Ivoire to ɓe jeehi wona ɓe gottoyani hoɓe addoyno ho nafani ɓe hande mboɗo sikki sade ni mi sikkani ni so tawi ardiɓe mabɓe ɓe jappa ɓe gaddoya kamɓe Mali hay Burkina ham AS ɓe jeeya souverainisme dari toon mi sikkani so Touba hono daña chance ardoɓe ko joom noppi bodeji en jawata yettade mboɗo sakki tan expérience mo Malou jogui ene jogorino kippo mabɓe woni won rigueur yiyano hen fettoɓe ne jiiɗimo to Burkina sa yewtide e mabɓe kamɓe fof mi jiiɗimo hay coupe d'Afrique jawtoto min mi Alain Traoré mboɗo toño ɗum mboɗi no onon ham ta entraîneur mon o wi partenaire soɓe gaddi Malou Semora seeɗa ɗum noon no hollira wonde won hoɓe jaggi e makko won hoɓe jangi e makko ne soɓe dañi ɓaɗon makko ni mi sikkani min ko sehilam ko neɗɗo bawɗo eltude haali Arouna gonga min ko sehilam amen kalda téléphone dumana kala ko neɗɗo gandaɗo bawɗo ko watta ko jibinnaɗo Burkina mawni toon ne andi football leydi ndi ala ko waɗani toon e équipe aji ɗi foof équipe aji nder leydi équipe aji tokoson kon équipe nationale ji ɗi foof ala ko waɗani e nder leydi mabɓe mi sikku soɓe ƴettimo ɓe nimsata ɗum ɓe ƴettamo hayde ɓe dokkamo hakkuɓe dokkamo liggo ay so tawi tan moni fo ƴeewi hande de Sénégal tolni ɗo duuɓi sappo yimɓe ne ndeeji no goppi entraîneur goto a haali onni Aliou Cissé woppa yeehi fiya riwaha sa entraîneur yeehi fiyama riwa sa arti gongol limno ɗum gol to lawol
ma rento ɗum no moƴƴi ɗum noon yo goppuɓe liggo e yeru mangara mi woppuma jokkaɗo kalanɗa ɗo kanko Kamumalo e yiyandi ma ko wawi addude kesum e ha joni hirjino faade e oɗo kippu mo ganduɗa yimɓe fof jii Burkina Faso darde no darino so tawi no wonano ñande hen eɗen gandi Côte d'Ivoire ɓurnoɓe heblade e kawral mabɓe ngal ina wawno soɓe loggitinomo ɗon ɓe mbafoyo. aɗa andi Kamumalo ni no riwa hay kanko anda ko tawi o riwa ɓaade o yetti ɓe mbimo ɓe mbaɗima écarté o tinani o haalnaka ɓe bindanimo lettre ha joni ɓe mbimo ɓe ndiwimo ɓe mbimo joni ɓe ɓamtat fof o waɗi déposé waɗɓe ɓe déposé fof candidature maɓɓe jaɓa ha heddi mo makko Kamumalo ɓe mbi an a waɗama écarté fédération wi yiɗa candidature ma ko hen ɓe ndewi ɓe ƴetti Brahma o ƴettaka min noon mi sikku so tawi tan ɓe goppinamo gila nden ɓaɗo yehino demi final ɓe goppinamo o liggi ne wawi wonde hande so ɓe jettaki final kadi ɓe goppata toon mais kono enen Afrique eɗen ceppi aɗan équipe nationale o ummo jeeri o ummo waalo o ummo Guinée o ummo Mali mbaddaɓe fof balɗe ɗiɗi balɗe tati ɓe petta sa ƴettani temps wawa wonde comme équipe club mo ganduɗa sa fini altine ha samedi an fettoɓe ma gondi aɗa wawi liggade tactique pawaɗo ɗumen dimanche ɓe petta ñande fof ko onon gondi mais équipe nationale lebbi 6 lebbi 5 potton o ummo Nouadhibou o ummo Guinée o ummo Galatasaray pottu yoɓe pettit koma ƴetta temps mbiyaɓe eyyi mi rokkima duuɓi 10 walla duuɓi 6 hay France no yiiɗi heɓde hunde woppu Deschamps ɗo ha guila nden sa daari hay Aimé Jacquet gañiɗo coupe du monde 98 96 o gañaki o yi demi final ma jomum wowo rokke dawal wawa janggude ina wayno alhaali o Dieynaba Sow en jii ñandede haala Habib Beye nde tawno ha joni koye eltoɓe kalaten kanko de eɗen gandi caggal nde waynodiri e club makko on eɗen gandi Marseille ina wiiteno ina sohlima nde yanorto eɗen gandi ɗum kam wattindiraki laatade saabu Marseille heeɓi elto kesso Habib Beye ko en jiyanɗamo hande ɗo o hani nayorade yimɓe fof sikki ala ina anda bawal makko e gandal makko e on ɗon alhaali kono wone club aji mawɗi beel hande ala ɗo foti jogade ngabbirɗi ha woda ɗo yetti walla yiyanima ala way tan kono ɗo koto chance yaari min kam club mawɗe nanno Marseille nde ni mi joguininomo yakar seeɗa kono hande so heɓani ɗon saabu kanko ni ren mataw ko caɗele tan e won goɗɗum kono wona wasde mboɗ saabu en jii ren haysono wonani dow kam wonani less ha ɓurti o yolti ɗum kam en gaska ko wonno o yolti ɗum wonko ɓeydi affaire Marseille Habib Beye gasani jofani toon tan o wawi dañde toon yakar yero Marseille gonɗinani taw hakkude muɗum e eltowo goɗɗo o saaha ala ɓaade ɓe ƴetti ko Pancho Abardonado ɓe mbimo ko kanko woni intérimaire aɓen jewtide Habib Beye ko haɗi yaara yeeso ni woni ko directeur sportif mo Marseille oɗon gandi mo ko Mehdi Benatia o waɗi démissionné hannde kanko haaldatno e Habib Beye joni Habib Beye foti ko haaldude e président o kañum e jeyɗo club o pour ɓe ndaara holno ɓe mbawi liggodirde eywa Harouna aɗa jogui ɗon yakare ɗum wuftoɗo moƴƴeɗo yimɓe hewɓe jiɗani no wawi wonde o he Marseille mo waɗa andi tan hamma o yaha équipe mo andi saabu toon fettanno woni no capitaine Marseille to yimɓe jejjidɗo kono surtout ma o yaha équipe kewɗo pression kewɗo caɗele fewi ɓe ganduɗa hayso pi ta gadda caɗele ɗum noon hawni seeɗa awa e ɗum hawni seeɗa yo guena faabo waɗanama kadi ne wayno ko ɓuuri ko wona ɗum ko eɗen gandi tawi ko Ligue des champions kawre barrage ɗe ina wayno ma puɗɗo ñande ina wayno 17 nduɗo lewru woni talata kame alarba kawre en ganduɗa kadi ko pattam lamije Galatasaray Juventus Dortmund Atalanta Monaco kame Paris Saint-Germain club aji ɗiɗi gonduɗi e leydi gotiri toon to France koko heptino PSG rawani ha joni kadi arti e mabɓe hikka kono Dieynaba rawani kam eɗen gandi ɗum wonaniɓe ko moƴƴinde tawno ko kamɓe battindi hebde rayi o beela sigi mabɓe defte e lawol ngol ɓe ndewnogol hakkude mabɓe Monaco no jogori webde weɓanani hakkude mabɓe Monaco no wawi webde kono so ɓenni ne wawi addande ɓe caɗele mbawa dañi koɓe sikkani soɓe dañi koɓe daño rawani ko kono kadi Monaco nen daari kono men won musata e mabɓe kam ennude hakkude mabɓe Monaco ko jagguɓe eywa Harouna waktuji ɗi koko gueɗi Real Madrid beela wona malade bone jogori wiyedi ko Benfica ɓe kawrata mboɓe kawruno eltiɓe bacciɓe nane mbiyat toon Dieynaba ko ɓoyani ko ɗon eno jiruɗa ngal kawrale seconde aji aɗa andi Real Madrid no jiita hen saahaji no fewi so tolnima ɗo hen
Real Madrid goɗɗo jiita Ligue des Champions ɓe goni te sa yi ɓoyanne feewi wonde Mbappé memi ɓe fettitta ɓe seeɗa wiɓe hoye fijirde gonɗen kono équipe wona Real wona équipe pijirteɗo ɗum noon no amen daro darde wonde eywa yeru mangara ho ngal kawral ɓuuri nanngude hakkille ma jogol ngal ɓurdi jawsude ɗeɗo kawre tafaɗe Monaco et Paris Saint-Germain musat ɓaade ko kamɓe ɗiɗo ndendi leydi aɓe gandodiri no feewi beɗen mbiya noon grand Arouna yo irtumayo makko joni ɓe jogui ko koore ɗiɗi yo ɓeydi hen étoile goɗɗo kay eywa mawo ɓeydi hen beɗen gadiɗo ɓuuri welde gara jowal gadiɗo ɓurno welde ko noon ɗum noon tedduɓi Allah jarama on jarama Sana Doumbia to karallagal jungguma funnamane Malang Sonko adi men ko yontere fande sogeno haji